va non mbaɗa température c'est bon tani avocat seeɗa mbirduɗa ande woni won tornoɗa ni ande aɗa ko sutiraji tan avocat seeɗa e gonɗa mbedda o aduna ko sutura nde dañani aduna ko ɓuuri suurade faami commune noddumami kadi ko jaam nde tawno gila garɗa ɗo saa fof mbeɗa weddoma konngudi ni kono ma taw a famirta hono noon nani wawa famirde kono noon te kadi ko pulaar wiyata ko ele yiɗi ko ɗum tan gundo yiɗi a faami ko mbiyatmami oto yaato oto jokkodire ɓe oto jotodire ɓe fof mi haalnima wiyama galle o kala ko jiɗɗa nan ɗo e nder galle kala ko jiɗɗa nan ɗo e nder galle te ɗe ɓoccoɗe ɗe gabbotoɗa ɗe ɓiɗum min ɓuuri wawde jogade debbo a faami heeɓi noon ɗo ganduɗa alay saago min ɓodda gacce mi haala haaja rugi mbeɗa yiɗma koɓe jiiɗe ma koko hono ɗum jiɗirne ma anne a faami famani mboɗo yiɗma an mi nani mboɗo yiɗi kono mi wawa famde sabu ɗum holko tagi mi wawa famde taw o min aɗa andi joom suudu ma no min mbaadi min aɗa andi ko ittimi e baylel ko addimi e joom suudu ma mboɗo wawno ruttade tuuram mboɗo jogui yummiraɗo mboɗo wawno ruttade e koyɗe mum kono ɗum fof mi ƴewani ɗum mi ari ha e koyɗe ma kadi faati bari hande jagguiri ɗum comme no mawnam ni so wiiɗo joni joni tan wiya nandama rogui ene wonde e kaw Abou ɗum jiiɓorde mati ko an yahata mbiyama min de mi wonde kaw ala mi yahata kono ɗo ko cukkel news enen tan ɗiɗo e galle cukkel news ya pas de probléme e dow koyɗe faati mbaɗen min mboɗo wawi wadde ɗum mbaɗen no puyɗo andirta ruki puyɗo koye anda ay mbimi jiɗɗoma sabu guirgol ko ñaw mettuɗo safude sañi hande o komi maayiɗo meste hay goto anda hay goto wawa may keɗo ko faati to boni min ke mi yiiɗa mayaɗo somi maayi an hoorema hoppetede boni a faami te taw ko an yuuɓi ala oppata kam ɗo boni jinmi tade Saydou Ba nan ɗo walla yejjiti Saydou Ba pour Saydou Ba annene fiyanam kay hello so tawi aɗa yiiɗi paamodire min jinmi ko kalde nandira a faami te kadi so mbiɗa haalda e ma haalnam haala neɗɗo mi wima ɓe gona yimɓe accanam ɓe jirmi ko ballami avec tous les moyens tawɗa ene gasiri fof min tan an tan no gasirta fof eywa to mbalta ɗo so tawi en paamodiri mbiɗa wawi arde ɗon jaam nadanma 100 000 francs ɗum ko jeenari ma taw hay goto watta en soupçonné faati tinta hen haydara o tinta somiɗa yaha toon o tinta bisimilla wadde somiɗa yaha toon o tinta tinno noon ay dimo riidu watta ko ba mulle ni ko ba mulle dimo riidu mum watta ko ba mulle wonko ganduɗa ɗum ko hen tan rofate riidu he ubbi hay goto anta a faami min tan an tan hay Allah tawaka wona andi kam en naata nde suuto guddi ala tawede wadde voilà c'est ça donc mawɗo garta waare gata gacce mboɗo yiɗma no feewi kono kadi mi yiiɗa kadi tartade e aduna he mi yiiɗa weejde faami mboɗo andi ko heewnimi ɗo ne nanɗo ne wayno leydi donc soɓe guejjama hunde tan bone waɗi hande kadi hakkude ma e Faty mi yiiɗa bona donc mbaɗen ɗum en secret mbaɗen no puyɗo andirta ok donc ha min wi sawre welede d' accord merci joni ala ko gaddorta aɗa arat ni tan mbiyam mi addan 100 000 francs 100 000 francs haydara ummota ko hen de hay saɗa hootoma mi rokka 100 000 ɗi arani noon wayno arani ni 100 000 Abou 100 000 wadde arani joni moɗon fatma wadde somi faami haala ma dal so 100 000 arani ba yarata awanen ko ɗum kay welnat ɗum ma 100 000 ɗi ara kay wadde joni moɗon fatma si ti womo mi addata hay 50 000 mi mami rokkidi wono 150 000 ɗi ko somoɗo hoota 100 000 ɗi koye jammago he donc mbiɗon fatma fadi 100 000 ɗi d' accord ala mbaɗen noon inchallah e d' accord oto firtu aadi noon firtota aadi voilà c'est ça donc mbadden noon so pulle jeeri ok borom nagui thank you Rogi gorɗa an aɗa yomide woni aɗa selli kam lay won selli selli woɗo yi keng min de mi ronki famde walla ka jewnuɗo wuuro tan ayi hay ɗum den jiya hen kadi wonko artama tan e ari joom yesso welgo kam waylima tan wonko wayli ɗum e min walla ala ande wonta e an kay wawonde an gila haydara wonani ha hande wadde bonde puyɗe takata en kala ko wawno wonde ni takata bonnude hakkude men ala holko woni caɗele ma e galle he holko wawi dillindema ɗo e galle o wawi jibdema ene change gonkama min kam jaggunomi aduna kam ala ko wawi jibde hakkude men ma te ha joni ala ko jiɓata hakkude men ma mataw kono joom galle o wayi seeɗa ni tan ɗum ɗeɓi waylirademi seeɗa joom galle o haydara
joom galle kay so waylori mamane an ala ko mbiɗa ala ko mbadda an kay ko min adduma ko fittanam adduma ɗo ko min fotata way hay min somi waylima e ma a fotani jiibade saka noon min sa waylima yam tan en joddot kalden gasi sa yi tan yesam ngo ɗeɓi change ude seeɗa ko joom galle ma o joom gallam o pour holɗum on waɗi gueɗe bettuɗen ɗe kawniɗe kadi ko jinmi explique dema ko yiɗa ɗum bonna hakkude men ten yiɗa ɗum bonna hakkude ma e makko kanko hol haaju makko e dewgal ma joom galle wona dewgal am ni Allah siidi wona ko joom galle ma wari ɗo haɗa andi kanko omo jiiɓi seeɗa waɗa andi ko kane haala holko wondimo hen ɓuuri dewgal ngal min jinmi ko jooɗoɗa hami hebluma ha feewa koota ɗum ko ɗum tan ɓurani min hooram ko ɗum ɓuranno ham kono faati ɗum ko jimi explique dema seeɗa tan hanki aɗa andi mbeɗa wuppima ɗo mbimo mboɗo yalta mboɗo yaha galle hoddimaɗe yariya ɗon ataye grand place Abou Thiam ɗo puttumi e joom galle ma o caggal ɓeerɗo ni tan juste omo naata e galle Abou kalis o noddimi sikku mata o waajotomi walla affaire uji goɗɗi ala ko wi sowona mo yiɗi fijude yam i a ni de o wi kam i min noon won komin keeɓi haaldude komin keeɓi haaldude ko somi deƴƴi wona rewandu kono mi deƴƴata sa yi mi deƴƴata noon ko woni hakkude ma e yam fo mami explique pajana ɗum hoore ma taw ma Samba tinani ma Demba tinani taw ko onon tan ɗiɗo min e ma min kam komi bamule da ko tinni kam no waɗi kam sabu mbaɗa haalanma ko wona sababu yidde bonnude hakkude ma o wi noon o heeɓi wiidemi hande jamma mo arotomi to to baalanmi ɗo o addanami ɗon 100 000 francs junnaji nogas joni ko ni mbatten nonnoon en ken rewɓe eɗen mbawi sippirde e mabɓe taw wona dingaral joni taade ko min to lelotnomi ɗo mi ummo ɗon hande an ko an aratlon to place am so Allah jeeɓi so ari aɗa andi mboɗa andi ka debbo ko heddi ko jokkitna ɗum hoore ma inchallah hande jamma kam rugoyam a dañta hen ko musma kadi ɗum ɗo bettanimi mbeɗa andi ko kanko wonata neɗɗo bolle puyɗe konana wonta neɗɗo bolle puyɗe kadi min Abou betti kam wona an o betti ko min o betti sabu omo andi jamma e ñalawma suba kay kikiɗi ko haalma kalannomi nde garata nde taw min komi kebliɗo mboɗo faytoma ko kanko hokkimi damal pour yomi yaa toon ko yamirore makko jahannumi toon ko yewnudema e hakkillam wondema Allah waɗi noon hawre a ari woni ngol footima o saaha mami aroy toon so Allah jaaɓi kono tawde Allah addima ham ko yewene ma gondunomi kam machallah joni noon Allah jarama a jarama mami maydiji maydiji ɗum inchallah kay onon kam Abou kalis kanko kam o hanga walla o hangi kindu i kanko mbaɗe oɗo bone are makko kanko de yataw fotta ha Allahu akbar ɗo de kam kadi ɗo kam hiisama jecci ɗo so Allah jaaɓi ɗo hiisama jecci joni noon mami ƴewno nomin liggori ɗum so Allah jaaɓi taw ko bettere wonata ɗo makko kori rugue a jarama o giɗo layalla woni gaddowo ko woni kadi ay ɗo woni